heewi fof kam ko fulɓe tan e babara ko ɓe jimina toɓa kalis so hirde waɗi joni so tawi komi garduno ɗo hannde abuji ba joni wiyata ko kalis ene ƴare te pourtant won balɗo e daara jolof balɗo noon so darinoma ɗo joni o wi siko Allah mbeɗa daara guirtimi so nawti so heewi haɗata koye capanɗe jeegom woni holɗum ballal enɗam won yaltuɓe en ko basal yaltini ɗumen ɓen ɓe basal yaltini noon ngare gandi nen ɓe wondene basal woto wat neɗɗo geddude ko fotino Allah Allahu latifun bi ibadihi yarzuqu man yasha wa huwa al-qawiyyu al-azim ala ya'lamu man khalaq wa huwa al-latifu al-khabir duttinen mbajoɗen ɓen tawa enen en kaɓani gayre nangam e nangam o ko birdowo yo wirdu te wallahi billahi kala biɗo wirdude harmi o fen wona gonga wirdu harmani wona gonga neɗɗo wawa ƴettude ko fotino Allah wiyene yaltino toon haram ala neɗɗo koye golle makko tan haram woni annabi Isa wi wona ko ummi dow yani e neɗɗo woni soɓe kono kala ko yalti e neɗɗo fayi e leydi soɓe wadde woto kaɓen nden haare ɗum ko sernaɓe ɓe jeeyi ɗum onon rewɓe resaɓe ɓe cuurejo men galleji mon cuuron ɓesguji mon ko onon goni nehoɓe ɓesguji ɗi so on moƴƴani nehdi moɗon moƴƴata sabu ko onon keddi e galleji ndene koye mon ndenon cuuɗi mon welo ɗemɗe waɓe no gelongal en bonni dewle kewɗe sababude kala saɗa yiilo naafigue sa hawre gendiyanke tefto hen ɓeɓen keewi naafigueji natiqina bi alsinatihim ma laysa fi qulubihim kala tan e ɗemɗe muɗumen welo ena daara jarribade yimɓe taw ko kalata ko penat ene heewe amen pelle tiya ganduɗon ɗum pelle mbiyeɗe ko pelle tiyata garɗo wi ene waɗa mokko garɗa ko fiddit woto mo mokkuɗa e moggorko mokkiɗoɗa e mo mbiya aɗa mofta ko woni rendo ene wona ɗaniɗo no finde ɗaniɗo mbimi ne findina garɗa ko wadde mogo aɗa andi to banggue fulɓe tiyata jogui ko inde tati waɗi koko wiite ko mogo waɗi wiite tindinore waɗi wiite ko jalnika noon ko passage tan way tindini ene wawi waɗede hay demba e bojel walla goɗɗum e goɗɗum ɗum hajjele en fof ene mbaɗa ɗum mogo ko toɓɓere ɓurde wonde sensible e nder rendo koko moggi haalata ko e ɗemgal joué e acte saha won séquence uji e nder film uji théâtre ko mogo wiyete taw wona tindinore e nder tindinore nde ene waɗi mogo woni holɗum ko wayno jotodiral debbo e gorko so waɗama e nder film ko mogo saabu ko woni ganduɗa nde ko sensible enfin enen rendo men wowani ɗen gueɗe wawa wadde ɗum tindinore wiye ONG adit ene yiiɗi wadde projet goto projet o kam o heɓla hen yimɓe pour wadde ɗum discours aji walla naggam pour yimɓe paama ala ene saɗi hajjel ƴette Moussa Ba ƴette naggam e naggam ɓe gara ɓe mbaɗa ɗum tindinore tindinde yimɓe ɓe walla paludisme ara ko kaptorde muɗum waɗe tindinore ɗum ɗo ko gueɗe tindinoje joni noon garɗo ren e rendo jiɗɗo wadde mogo omo haala ko moggi mbimi o daara neɗɗo daña ɗo moggo e ɗum ɗo moggini ɓe moggoto on ene wawi moftandemi ko moggi eɗen ene wawi wawa eyi ɗum ko enen radio ji ɗi gadde amen bone ƴettam less ya dow ɓuuri eyi ya dow ɓuuri
ay ɗum onon murtannaɓe on ganda ɗum minen nde wono min goni e radio sénégal min gandi ɗum rewa kon ɗon téléphone on kon ngala fayida rewa ha yimɓe wonnoɓe e radio fonnoɓe oncude renɗo ɓe kaɓa gonta hasideji hakkude mabɓe moni kala ne fooɗa ɓayre bagge ɗo sikka kañum woni hen waji de sikka de defane di fogmi mooray ñayƴe ndeysan fekka rayul sax ɓen soccantal hakkunami Allah téléphone aji ɗi allo wallahi mbeɗa yiɗma Allah ne seydi sa fuɗɗima yewtere ala yikkorko ma ɗum ɓuri yid gorko ma yid gorko ma radio ji ɗi ko haaɗi ɓeyda rendogo wona haaɗi ñawna rendogo radio ji ɗi ko haaɗi kumpita rendogo ɗi pindina rendogo wona haaɗi ñolna rendogo wadde daraten kono ɓeydoriɗen seɗen kala ɗeɗo gueɗe yo en paam gonɗen koye wassodirde gonɗen koye wajodirde yo en paam jiɗɗen ko maade rendo meɗen rendo moƴƴo tawa kala ɗo dariɗen eɗen mbawi farnade hay so on jii hande won yimɓe ene kuli ɓiɓɓe muɗumen naata e pelle piɗe ɗe walla pelle pular ɗe walla janggoyde pular ɗe ko kaccoragal e jaysayagal baɗetegal ngal toon ɓuuri hewde e gonga baɗeteɗo toon ha ɗum addani joni mbaɗono Bocar Alpha joni so daranima pular wiyete ko ɓoccode ala fo neɗɗo meɗɗo daranade ngolɗo leñol tawa a wiyaka ka ɓoccode on ala wallay ka ko yimen sa daaro yiɗe liggey ɓuuri ngolɗo leñol aɗa wiya darano leñol daranade galle ɓe ganda noon galle darano koye dow leydi so leydi rimbi so galle ma hama hen daroɗa wadde ko leñol ko leydi darnata hen galle kono daraniɗa ngol nde wonno nde mbaɗɗa galle foof so ngol arani maɗa tan a mettinat walla a jakan sa resi aɗa yange aɗa yiɗi leñol ara sa dawri inde aɗa yiɗi leñol ara sa mayrama aɗa yiɗi leñol ara ni sa daranaki darantoɓe ma ɗa wawa daranade hoore ma banda men ko darantoɗa walla ɗo dariɗa ala ɗo dariɗa ko wasiyaji wadde enen worɓe ɓe so mbewa payba ene yotma bokkumɗa ba galle ƴakkin ɗum so fayi tan wayata kono paya wari barmeji kewɗi wari barmeji kewɗi aɗa jooɗo tuutamaɗa fof ƴetta ɗum mbaɗa ɗum e nder nukkel jooɗoɗa e cukkiri anda so soore enen ɗon walla goɗɗum enen ɗon goɗa e téléphone tan an kadi an wayri ɓayi an kam walla jogonmami yir an kam balema ande dukkere beele eɗen mbawi hawtoyde linguere ƴeewa so tawi hôtel ene daño toon eyyi joni kam janggo mami waɗe wari tawa anga ɓarɗo debbo ma pay baba kaldata baba kumɗa ba galle so haari tan fayat wayata kono bayene guelo ngal wi rewɓe foof ko gotum e maadi ɓe certi tan ko jikkuji e aadi ɓe ko suuroɓe kuuroɓe ko jaynoɓe jaynoɓe wonɓe ne keedani caggal saabu mere huɓɓani ɓaaƴal joɗotoɓe kala joɗorɗe ɗaɓɓiroɓe kala gajorɗe eyyi neɗɗo ummo wuuro e wuuro walla leydi e leydi ara ha yettoɗo e dara ɓe enen como ɓe enen jeeya kanko ari tan ko darde jongo ɓe jongo anno wiyata darde ƴetteɗa ko wondima e ɗum eyyi wadde mbimi ko worɓe ndene suddiɓe mon ne hon ɓesguji mon ndene suddiɓe mon ne hon ɓesguji mon firti ganden kala moƴƴere daratede ko an awantade hoore ay ñande jamatande debbo o jarabi mo joguiɗa e makko wallahi so tawi a waylani jikku ñande foof jarabi o ɓeydoto gilli ɗi ɓeydoto saabu guelogal wi gilli ko hettere tagade soora e fittano kala aade yettaki koyngal ma tengti jonde kono asli mum ko yidde koɗi koɗo yitere yiyata kono seede mum ko konngol e gollal ngam ko kam jibini jeylagal e jaadigal aduna hay goɗɗo laakare no fittado